Oh, yo musibe wonani ten non e rewbe no ka rewbe pellet ko non e kadi e hebugol experience pidi jokka dubi de wondi do yo bandiraw me Mariama Ciré be Camara marto dubi noga e joyi to pay buino subi jettugol avio ya e lede jannane wono meneng en do hare kanko subani ke leydi ndi e tawde kammen en andi jaka ko leydi ndi woni goddum hare Mariama Ciré jarama on jaram de. Okay, haray da wondi do etidja la puissance wano fo andir non POL semi live do andina en ko hombo woni Mariama Ciré e tawde kamen da jonni o entreprise ma do entreprise don ko sonna pour le développement durable haray ko non aduma subagol leydi rema angonga jabali subagol yaadu leede porto ma jodagol konakri Parai mi weltani ke on moddi mi jarni on ko hande o loddutu do lan kon capaz mon do fi yewtugol dun non haray ko mi woni Mariama Ciré Camara ko min jogi o entreprise wete de sonna pour le développement durable haray taw min mi subino dun do depuis ka mi woni paiku puisque hay inde entreprise angon ko biro ammi innitirmo haray ko dum mi tawri be wadde be marno jardin fando ko moddano kono ko ka jardin dom be walliti men ha men jangi ka jardin dom mi jangi o awgol bayno mi immi ke mi daari mi tawi nema mi andi piji buyi e o jardin mi tay ko mi continue ko mi tawri be kon mi tay ka di leydi ni jonni nafa bay ko dom men jangi ko dom men sodaino teni e pade ko dom piji buyi yaltaino nafaaji buyi ko dom men hebi ko dum addi ha hande mi inni yomi fuddi to den golle don tawti kay no wela mi modjano ko dum addi ha mi fuddi awgol tay mi do e college mi do wadde nevia mane kaminate wawgo. Okay, haray non koy leydi Mamou jodorda ko Mamou wonda wadde di activities wonan be sutori ni ka video do haray ko ha niveau hombo janguda ekolo haray mi janguno ha mi wadi bak bay mi hebi bak tay mi wawata yawde konak puisque si mi yahi konak mi wawoita continue de aw gongol donc mi orienté e isfa donc mi nata institution supérieure hier de l'enseignement à distance donc mi préfère jangugol mamundo ko do mi jangi hare mi wadi développement et communautaire ka université hikka milani machallah jonnon ko gila sai non bo fudida tigtigi o projet mamou me suti do nini e tawde joni da mari men sikke machine wonde gollude wi ko 2017 2018 on fuddi o projet do dum non ko mi fuddori ko e birinji gasanana e ben pulam andi ko wiyete ko birinji mi iwayno do a 25 km hari Allah no wadi babbe ngal sodani la moto ko be yeta katem ko mi wayno ka mamu santo do simi iwino ka l'école mi yalti mi jetta moto ango mi yahato don mi fuddori birinji sappo e didi ko dim mi fuddori nyande yo nyande par simi yalti ka l'école mi yahay mi yarna mi arta nyande mi yahay mi yarna mi arta haray 2017 2018 tum fuddi o awgol. Okay, jonnon o awgol bonno hon wonda awde tigi tigi e kadi gila fuddida dum est-ce que a hebi nafamo haray e konno yon mi woni awde kon haray do awde pomme de terre mi do awde nyamaku mi do awde jakatu mi do awde kadi e piwoy kala ko woni e maraîcher donc mi do awde taku concombre poivron donc dum do fo mi do awde haray hande no si wi ko hondu woni nafa awgol mi attorto taw yugol nafa awgol ko harugo puisque si da awi a ittay nyama nyaminora be ngurema de nyaminora ko no dum puisque si goddo o jogi mbudi wo so ala ko soda o nyamata o harata donc mi innay nafa aw gongol ko haru gongol donc si ari kana fa piji krim hebi haray mi hebi gande buy e mudum bay mi fuddi ke hari mi anda piji buy e mum mi hebi kadi nafaaji buy e mum puisque nafa aran ko mi hebi ko mi do hebu de no mi feddinira no mi wallitora be ngure ande no mi sutenira minira be ande luttu be be janga no mi hebi ra sodira na hore an hande kadi piji no mi wallira nyangore be ambi forma be mudum donc hay nafa go kadi ari bayino yir don lando ni wobbe go kadi ari yiri nanno e institution ji be walliti lan ha be tawni lan e sukabe burbe e galdude ben e der
et Afrique. Donc, mes voyages d'hier, m'ont invité l'Angadie Connect à Accra, donc en 2021. Donc, m'ont invité l'Angadie toujours 2022 Sénégal. Donc, haï et balde do, m'yon Italie, et sous invitation, fi yet to go en der, le sapo et didi, souka be at you, ben wan be go lu de wali to communauté mouan. Donc, m'yon Italie, m'y a di 10 jours, m'y art. Haray un bon fou kon nafaji he ou di, di mi sika di mou bi ango hebi, donc kon nafaji, di mi hebi di fou kon yo ango mi. Eyo musibe haray jinti ko bandiraw men do en andi e haray na en gongol tum mu joda ki biro wurata wono yottida non ko gonga wono amerika do en jinti ke ustaz bab e imam baba galle bari no andi na jama on amerika pi didi sari do din non awo patani sari do ang hege haray lanidi anka de buttu bendo lanidi kono bay non ko côté agriculture wonne se nani himbe wela kay no koure c'est que ko e leedi nimbe donniemo na mer ben nay burbe ben tidude e remugo aduna la on ko amerique do no tawa e mudum e tawde harande muradu mo lolo do donc are ngandi si leedi haray ko mandi yaraka le e mandi le donc intéressé ko ente kon agriculture haray. Mariama Ciré, ko hombe on ma finance de tigi. Est-ce que la mari finance ma est-ce que gouvernement Guinée on supportuma ma dun ONG di go on supportuma. Haray kan fe uno kan mi fe fuddi no fet haray ko bureau en finance non la bay kambe nyam non la 250,000 ko mi fuddori en mbiri di sapo yidi do. Donc 250 donc 250,000 fuddorda. Franc Guinée. 250,000 franc Guinée mi fuddori mi awi nyama. Donc hara kambe finance non kambe nyawlu no lan donc dum ko hajja sona bari oui aissat sona bari oui aissat sona eh ben no me wadi be so mai non mai donc depuis dum kadi ko jaajira be ambe walti lande ni dalé fe dum donc kono bayi institution ji din ONG ji din yi comme wakili comme hara o fonds soutrai be na ITC intégrable walti no lan e hitande 2022 e subvention mi fu di golugo ko don mi donc hari e subvention di mi hebi din ko a travers o projet vieter integra ITC donc ben financi la mi fu mi evolui mo ya donc a ber golle am donc be walliti la kay pi we pui ki tawti non ko hit gouvernement Guinée on ka dire mati ko mi oni watte kon e nyawli lan on machine gasan yi ay mo ka dumaji ka video ji be nyawli lan on machine be moto culteur donc mi fu di gol mi beyditi lan ka di golle de mo ya no moto culteur e engrais seda e semence ji din donc hit ka be nyawli lan don do fi 2 ans donc dem balle donc lutti ko kala ko mi yebi si ko formation mi yebi si ko mbudi seeda mi yebi kala ko mi yebi ko der to mi woni naadu gol kala ko mi yebi ko min wurata woni burde finance gol golle am mashallah haray do weltani ke gouvernement ngon e ministère de l'agriculture parce qu'il faut accompagner la jeunesse c'est une très bonne chose e haray non comme fala kadi andude do fay de golle ma ko antu wonde wadde kayda marde fit donc e golle ando na mi tu wonde wadde wano ka golle ka biro e duma haray mi do mari himbe njobe mi woni wallidirde mo haray non si woni ka tere bay golle gol 2 hectares 3 hectares e ko buri goto tun gollata haray mi do mari buri himbe chapantato be mi gollitata puisque si woni ko awu gol mi nodda e surtout rewbe do mari buri rewbe chapantato e njobe mi gollitata be mi noddata wallito la golle de wano awu gol rentagol yarnugol dum do fo hare donc e be ka biroga njow joni hande de suti e misal himbe buyi mi mari rewbe voyage gol yale de porto e wobbe gono gaynde jangude be ina kambe sina biro be gollata e ko hunnu marna ko wajoɗa jeunesson hande e ɗe bangero par ce que ay minen fof meɗe yalti leydi meɗe ari meɗe jooɗi leydi Portugal et pourtant sa yeeyi Guinée a taway wakkiliɓe organisiɓe iɓe riisi ɓurɓe menen nga haray ɗon komi mari surtout komi yeeto gono yaltuɓe haray ko ɓeynata ko yaadu bona kala no waawi yawgol kono sa yeggitali kama ko ɗum ɗo ɓuri puisque sa yeeyi heɓi nokku goɗɗo andi ko satti o ko satti ka goɗɗo weli o ka kama ɓuranma
Donc ça heɓi no ko go artiri ɗum ɗon nyande woni a ronki ɓay goɗɗo luttirata mbaadi tun a heɓay ka arta. Donc hondu woni artugol gotugol harugol nokkugo arta kam weele haray ɗum haray mi innay ɓen ɗon yaltugol bona. Donc si tawi kala goɗɗo yalti kono o heɓoyi goɗɗo yo artuga makko parce que hannde o aawugol landaaki haraɗa jooɗi ma a jooɗaaki kono so a arti a waɗi goɗɗum kama nyande go a artay. Donc leydi ñeewitay a moƴƴinay kama na yawgol tungolla ka yimɓe ɓe gacca on. Donc ko innugol yimɓe ɓe fof na ka bureau to wuurete goɗɗo no jannga haa lanna hay ɗum ɗon no duwa bi wonɗo nandi ka bureau no duwa heɓugol jardin. Si heɓaali jardin heɓa ko ɓe innata kon plantation puisque ɗum ko marirde njande ɗo hannde siɗa mari ɗo plantation ɗo yaaynde a yehi retraite ndeɗa arta on plantation ɗon waawete wurnude wurna famille ma on e hoore. Donc harake ko piwum permettay ko wallitaade goɗɗo en cas de retraite. Donc ko ɗum mi innata yawɓen ma fof kutuɓɓen yo ɓe yaadu bona kono on tigi ara yeggitaali ka mum. Donc puisque min yimɓe boye wi'ayno gasa jagoremi am buy jalaynola wiya mi naati remugol wona avenir non. Donc mi acciɗo yaho ñanka université hannde non mi voyage mi yehi ɗo han italie ko visale mi yaari. Donc haray ko innugol yimɓe ɓe na gollugol tun ka bureauji ma habbagol ɗumaji njani woni goɗɗu leyndin kadi no jonna piiji boy haray ko conseil gol moƴƴa no wonɓe ɓe yaade hay si ɓe yehi ma sifa mon ono wonɓe ɓen ton ko yo yiltito investition e o domaine wiyeteɗo agriculture. Joni non wono on domaine ɗon ɗin hectare ji ɗon ɗa wonde ɗum noon a jeeyan hoore ma kaa ko gouvernement on luɓu ma kaa ko communauté on luɓum. Ɗi domaine ji ɗi mi woni gollirde fof ko communauté on luɓatalan haɗay goɗɗi mi mbaawi goɗɗi ma ɗum ko allocation hitaande hitaande mi ƴettirta haɗay depuis mi fuɗɗi ɗon ko noon. Ok joni noon faaleteɗo waɗde sufa ɗum o ala expérience wano wontirɗo laɓe wontirɗo tuge wontirɗo kubiya wontirɗo kankan jere kore india et cetera haray mo faala waɗde sufa ɗum ɗo ko honnoon tigi hon est ce que ɗa waawi wallitaade on tigi maɗum est ce que ɗa waɗa partenariat e golle ɗen. Haray miɗo waawi wallitaade puisque entreprise on no mari voleji ton men formation. Donc à chaque fois mi waɗa formation ji sur le terrain mi waɗa formation ji ɓeydur gandalji ka terrain tawti noon kadi mi waɗa partenariat ji wano min si miɗo mamum ɗo goɗɗo noddila no faala formade tawi miɗo andidiri e goɗɗo wonɗo wano kankan jere kore miɗo waawi naɓude on tigi hella makko o formora ɗon. Donc mi waɗa kay ɓeyduru gandalji kala kay faalaɗo ga laguine gawno konakadi faalaɗo gollude hara o marana hoore makko tan. Donc ɗum ɗon kay meɗen yewtitana e hoore fottore menen min wonnanamo ka tere ɓaytere jiɗinno ga accès on no woni ga facile min gollida e makko e hoore ko laaɓi. Donc ko ɗum woni partenariat ɗon gollida yimɓe wano wonɓe leyɗe ma wonɓe guine ton ma un peu partout so tawi ɓe mari moyen on seeɗa ɗo wawi appuide ɓe gollon si heɓi ke senɗo ko noon ko noon joni noon wano mo ala moyen fe ko wano jillu minimum mon tiwata fuɗɗorde subaɗi piiji. Donc haray min mi haala ni on ko 250 pil franguine mi fuɗɗori. Donc kala on tigi ko mari wata happade puisque si wano pomme de terre on no towi ɓuri kobo ma ñamako kono kala monta mo jogiɗa hiɗa wawi fuɗɗorde haysi ko 500 000 franc ɗawa heɓude carré on gotum golla kun ɗon ko yaltinani si tawi ko dankama moƴƴa ko jonnete 1 million si a gollitoy yon 1 million ɗon ɗawa heɓude 1 million 500 2 million. Donc kala monta mo jogiɗa yo taw tun a faala ukkade mum hiɗa faala wakkilade mum haray a Allah newna. Mariama Ciré Camara haray a jarama.